yalla waɗu barke Fouta Diallo okra lagi sellulama okra balɗe jella ila jaldingal ba amin mi huli jeune labe 3 600 000 personnes utilisées ko anda kon ɗum ko utilise ɓende préservatif par un an chaque un an 360 jours et 360 jours Allahu akbar mamum kam ɓay mamum mo watta plaisir e ɗum mamum kam ko ville Kalifour non aray onon kadi ɗo rondi kono noon koko laabe koye yalti andi jaka laabe wawata ɗaɓɓude laamu sagata ɓen holli ko ɓe wawi kon sagata ɓe Fouta Diallo ko ɓe holli ko ɓe kadi ɓe fuɗɗi hollude ko ɓe wawi kon ɓe wawata ɗaɓɓude laamu ɓe wawata bambuɗo maɓɓe o kono ɓe wawi ɗaɓɓude kala ka jiidira woni kala ka jiidira woni ɓe wawi yaade yurnoɗo laaɓe 3 millions 600 000 habitants à la laaɓe lagi ne fof ko 15 millions personnes joni noon 3 millions 600 000 personnes utilisé ɗum ɗon e nder 360 jours joni noon ko anda ɓen joni noon ɗum ɗon ko villaɓe on tun he joni ko villaɓe on tun min min ngalɗi e laɓe ko woni waɗede ko laɓe min ngalɗi mi huli won nini ka pharmacie ngino satti ɗum ɗon fof Allah no dati wala taqrabu zina innahu kana fa'isa wa sada sadila ɓe anda ɗum miɗo yetta dow goɗɗum yalla faabu e kono noon laɓe on fooli on du'ano ka wadde mamum o plaisir ɗo joni noon bismillah allahu akbar mi jonnon exemple ɗo ko laɓe waɗi ɗum ɗo mamum ville Kalifour ko combien de 1000 personnes andi jaka sagataɓe Fouta Diallo ɓe ko hikkori kon Fouta Diallo fi laamu on ɓe wawata ɗaɓɓude kono jiidirawo kala ka jiidirawo sokkitoyete si ngal naatti e serdu ngal yalti e serdu ɓe sokkitoyaymo debbo labaɗo sagata pullo je dit bien jeune pullo debbo labaɗo e jawɗe kaaliti ta fijirmo e muɗum surtout noon debbo labaɗo min min ngalɗi e laɓe est ce que ko honno piisojo no e nder to honno bismillah astagfirullah gorko mo anda debbo sino laɓe on accay noon hakke dey ɗum hina laɓe fof woɓɓe goto ton ma sagata sonnaɓe goo ɗum ɗo astagfirullah ɗum ɗon no feƴƴiɗa kori wattane yila hinon ɗo en mi ɗawa on mi dañata on ɗi ñabbel no haylade nini koko wiyete VIH kala jombowo jiwo tagata seɗa andi hiɗa feewi ɗa jombidirde jiwo yaw waɗon texte nan yaw ndara siɗa selli himo selli est ce que a faami an kadi jiwo siɗa jombidirde e sagata yahu ndara simo selli nan par ce que non aduna on ko fewdiɗo o hulɓinik tata région goto yo yalti 3 millions 600 ka yimɓe woni bonde ka ɓiɓɓe yimɓe wona bonnede ka Allah wona yeddede ɗin mi huli o min si mi wi mi hulali on haray mi feni oktim billahi lazim ja ko ɗum ɗo laɓe wawi laɓe ko ɗum ɗo wawi
allo oui abola wadde lando message abu mutamuji abola e ake mi wol nango 3,600,000 ka debbo wallinde o tiitanno ɗo no woni piicu la ilaha illallah allahu akbar a wala ɓe ha ko ɗum ɗo wawno min andi ko wawɗon kon on jarama min noon kon mari komi yewto bandiraɓe men ɓe wattane yilla nan wattane yilla dey par ce que hay o ko wona waɗede ɗo konko won ɗon wadde ɗon konko won ɗon couvrade ɗon ɗum no tufo min nani de mi anda mi anda de par ce que mi utilisali mi anda voilà mi utilisali mi anda wono tufo o docteur ɓe mi naniri e woɓɓe go ɗum no tufo ɗum no hatta goɗɗo heɓa ñawoyi ɗum voilà mi anda noon dey mi utilisali ha hande mi anda hay ko honno utilisirte mi anda hay ko honno ɗum sifori min kaka télé kaka ɗuma mi nani mi andi goɗɗo wiilan koko c'est-à-dire koko yimɓe ɓe wattoto kon boni day rewɓe ɓen fiwata ɓe heɓu ñaw min mi anda fimu hande mi anda fimu jango mi anda ko ɓaɗe mi anda ko dani mi anda ko boɗe mi anda ko buli mi anda ko honno sifori fiw min mi anda par ce que hay mi yiɗo ni mi anda mi wata inde ko kañum ni machallah